fulɓe e miñiraɓe e jinnaɓe ɓe ko wiɗoɓe kaaliftumaji woni mi jiɗiri yiide mani o wima min ɗum yakkuɗoɗe Jallo Dawda Haruna kaali hen mi salminiɓe Jallo wima bisimilla ma inde goɗɗo kalɗo gonnani usako wima 500 guiya temedde joyi wiɗe certade seydi Jallo sukaɓe fulɓe heɗotoɓe Baguere Dagga woni leydi Sénégal Babou Kaali Moussa Ari Dia Abou Mamadou waɗa kaji seɗɗe sabu guiya so ala santina gen kalde ñamde jam ñalawma so masiko feewi mawo yaa leydi Sénégal wiyete Rumde Diaw ha gawɗi ha waji mi woni ceelo Abdourahmani Samba Tani so Adama Sada Sy so Alassane Sara so Adama Demba wasa o ƴeyen teñade kuɗemen sare ma Abdoulaye Demba mone kalde e kono o wiɗomani wima arriére ala ɓesdira guiraɓe ƴen kadi bagge funnage hay hay wiyete Karamat ba Oumar Moussa ba Hammadou Moussa ba Mamadou Moussa ba Dawda Alhaji Samba Ngone ba Abou Alhaji Samba Ngone ba Abou Alhaji Samba e mum ba Issa Alhaji Samba e mum e ko mawniraɓe senga sabu guiya temedde joyi kuuɗe weltare l'an 2007 Jallo Saydou Ali kalal Sadou Gaye gollani gorko Jenguel Loka o en ma tan wonma toujours en kalda e so Abdourahmane Dem sikkoro e kattede Seyda Jallo Mama Samba Guéɗi Abou Dema ya Saydou Abdoulaye Jallo Salim Abdoulaye Jallo Jibo Samba Guéɗi e Moussa Birom e Sabu Gueye weltare so Abdourahmane Dema Tojo sukaɓe fulɓe je inde Dieynaba inde Tey inde Nene inde Aïssa Yakanja Demba Yamande Saw Gueye weltare wona bandiraɓe fulɓe je adna e meeɗi haari ala e mum so yartino jamde jam Jallo walla so Hammadi Biram bawɗo guehi ja Aboubama haɗa dawani boɗaji kala boɗaji ɓeɗo kala de ñagotoɓe Jallo Mamadou Amin ja Demba Hamadi Ardi Yermani mawɗe sare Gaynama Jallo Limamu Cillen kadi bawɗo gille Sal Saydou Abdou Jallo Mamoudou haɗa dawani boɗaji kala boɗaji kadi ɓe kala de ñagotoɓe Jallo binde kala e Jallo Seydi waɗi sirwuɗo salle aduna e ñalade tan nde aduna e bonani maɗen kadi bonani koyte aduna ko wasde saha wallahi so neɗɗo ɓuuran ɗumnaɓe sama yimɓe ɗum jomum suwa on so barke faɗi ɗum ɓeydana ɗum ndeeni
جبال ملك الميت وقوف كاكما وصابوا يتجب فلان يوجدون جاو أبو موسى تكسر آمر أرض بيه أرضان ويد وقولي وما من يلسان كينا وقول مدغاني الذي غاني يا مشوار دوسرے کا دیر کا عبداللہ موسیٰ عمر ماریہ نجم تجور جب جب جلوان ویسار سے لان جیمی سے تجل سید آلی رب غالتان بگائیں بلا ویجی کنجر آگئے وطن رابدین اوپل جلو کنجی گلو جلو سیدی مگلو بری سرزم سلک جلو کوگل سمجھ بولو کانو بنانی بڑا آن فاشمان یامی سنگ سامگیم نمو باب لے ابو سنو مرماریہ تجب تجب جب جب جلوان وعبد الله جب قول ويسلمنيم ويجيب جد والله جد جاكروني إلى الله تعالى كدي كبجاكو سنو الله والله بتجيب جودا دي باقي لدنگا جودو من بتجيدو كتا جوكي لئي سدنگا ويسلمني كتا جي بيكو نبيته جودو آيو تيبانو ريب نئي كلمة جاج يجيب يدو كدي شبابه وكل يكرنه Wanda Banjara
ma o ya haatu ete gawdi malka paanu malka ari ɓurɓe ha yahan ma feete yaari ha kara ɓoyi ɓay kaada ɗi ko taweteɗe ko andi e mo hannda yimɓe seeɗa jopanno walla ɓe lekkere tangare miñumen hay jon mbiɗe weltare on waɗiran Diallo Daouda Harouna kaali ɗum salminiɓe jam ɗum kadi fewi de desoɓe o Alassane Ibra ya abwala haji ya bisante sa o ɓeewel faat ceertani ko e jeli jiri toliwaji jemma sabalama dembere jam waji ɗum salmini yafuɗiɓe Diallo sam ɓendi galam c'est ça o ɓeewel faat Abdoulaye Demba Gone kalfini mi salminima ɗum sarde landeɓe guiƴƴede meɗen e lewni mbiyam wallahi mosumo ine welamo ino inde guiƴiraɓe so Alassane Demba soppi kanko de omo jaro yimɓe sinaɓe yaaji so Harouna Alhaji Sam si Harouna Alhaji Sam so Hamma Sayd ma Abdoulaye Oumar Mariet so Abdourahmane Jamaguel so Hammadou Alassane e Diallo Daouda Harouna yama sanke sa ƴeeya ko lamɓude feleri ko Abdoulaye Demba Gone wi haaji ko eɗen kaldana ɗo baako ɗo gueɗe tangaru arriére ala ko avance tan welɗira moƴƴiraɓe rew Diallo Momel Sam
he kadi komi keblanima bisimilla ma ko galle ma anti min haali sabana sa ari kadi walla kulagu o seedo ko kalmi rangiya timinande o wiye ceertani ha joni e jonde joɗade he ɗum kulagu o ja abou mamma jaɓi kañori jamde jam yalla waala ya demba hammadi dem waɗi ɗimaji ja amadou mamma ɓeɗo ko sehilaɓe makko e sanuiya wi ha joni ɓe en ceertani ɓe inde soalsan demagi ya sammadou ja mamoudou wi ka ja umar wi ka bisimilla maɗa ñande kala wi waɗi dokkatu mamiji windi wiƴete ko baje madangaro margal mayri ko jaɓɓe wiɗide ko nawtani galle bamakko inchallah ma seke sabu mbiya ayi ganduɗa baje madangaro ko golle ko mbiɗa daridi ko baje madangaro wiyete hettuɗisone erno o nana ko haalata ko o haalanma pulaɗo seɗɗa ɗum jaaji so ala tan demigel jamde taƴori jamde jam yallah wala ɓuytude ɗama de ino hani waɗe tembere seke sabu mbiya temene joyi tembere ene holla ɓurde felleri ɓe joɗi jamde taƴori jamde jam yallah wala ba abdoullahi demmankoon wallahi ma gueɗe dangar miɗo wima bisimilla ma gano werude ɗo wiyete koni gano o wi so a naati ɗon rokkuma toɗe no defteɗi ɓuurayel nenen mi rokkima sappo e ɗiɗi baali daneejo e wodi wona ko nan o wima 300 so alasan demagel wima ɗumi sappo e ɗiɗi baalu ko wima gara ɓuro ɗo orkuma kalalde kayjon 500 ko mbiya andine bandiraɓe ko bette so abdourahmani demagel kala nde garɗa toon wonde ndimamu holluma kula ko jaati nan o si tan wonni wona ko e makko jolɗa wallahi o yafaɗo o wima desan yakkude gaynako jikkoma jamde kañori jamde jam yalla wala kono fewde ko heege tewde ko abdoullahi abou samba oumar mariyata e nanɗumi kalani kuɗo seni kala yimɓe o wima kaci ɗi ɓeli 500 wiya temedde joyi mum hakkude gaynako jikkama o gorko pullo won ñam gollude de wadde ɗum mba demana gaaro donc wiyeteɗo mbarko téléphone aji joni ere dangaru dokkami ɓe en ɓe wone mabɓe ko téléphone ɗum waɗa en capanɗe ɗiɗi ɓe kalda e ɓaaro ko ba abdoullahi abou samba oumar mariyata halisaji mawɗi jimmotoɗi ga arde seydi babi dah ina wiye haala weɓani e golle inchallah mi immima nokku mbiyeten ɗuggone yaade leydi funnaji lebbi 9 e balɗe muɗum miɗen jaaha min daraki miɗen jiiɗo e pulagu o miɗen jegde e pulagu o jamma allah gallo kala inchallah ko mine ba abdoullahi abou samba oumar mariyata ba o gorko ɓurno no wawi aani alhamdulillahi rabbil alamina allah hande min joɗotima ɗo min mbaɗi face à face mi yewta pulagu e ɗo mi wima moni kala ko tawni baɗɗo o wallahi abdoullahi abou samba oumar mariyata alhamdulillahi hande mi joɗomi haala ñamgollude maɗa sabu aɗa miijino hande on ɗo jammama en ɓattu e nder nouakchott hande mi jooɗon ɗo e nder nouakchott mi haalanma ñamgollude maɗa ɗe mbattuɗen tuggatma ko leydi mon tedi ha natanma ko leydi mali to sabu mi imi maɗugueten ɗuɓɓore mi ari fuyeteten tan mi yewtide ba abdoullahi abou samba oumar mariyata ba kere taggal hoɗo jalata junnaji nogas kere dimani ko ɗo baala mimi wallahi ɗon min mbaɗde placement min joti to wiyete tugoy haalde ba abdoullahi abou samba oumar mariyata ujunnaji nogas kere ɗi ba kere taggal koye ladde gonɗade ɗon min mbaɗide placement min ƴeesi wi ba kere taggal hoɗo tiiɗiɗa mi faami hannde ko nokku wiyeteɗo kiranni mi naati leydi mali min tiiɗi nokku wiyeteɗo
ha hedde bisimilla ma mi rokkuma réseau mi yaɓɓa koyɗal nde mi yaha to wontel to o yaɓɓi koyɗe makko hawanaji mi ɗumti moftel ɗi o abonnement bagere dangal 772 07 56 hay sa yiɗi baba ko sanotama saabi ɗum wa gonko ɗumno ko haɗani ɗawani wonani kala jangani kadaka mi immima toon mi yettima ɗum wiyete kuƴakari mi haalde ba abdoullahi abou samba oumar mariyata bagere dangal hoɗo ganduɗa ndimo ko kuƴakari ɗoƴi o witere ndimo kadi ma taw ala toon mimi kono mi haɓani kuno ba jonnaje nogas waɗa e téléphone he waɗa e kuɗaɓe inchallah leydi mani gonɗum kono wallahi réseau mum hedde gontoon ba abdoullahi abou samba oumar mariyata saabi ɗum jottiɗo wiyete seeno waali cosar ba oumar ibrahima abou kadiata kala gooti ko noon wiyete ba demba dangaɓe bisimilla ma baranko maɗa wiyeteji duuɗi mi rokkima kolce ɓeydu galle baba min litti téléphone aji amen réseau o ɓetti mi wurdima téléphone o ɓe tawi réseau ala hen mi noddi téléphone o ba abdoullahi abou samba gawarmaɗe gorko o réseau o yeehi ɓuyi bagele dangaru goto sino wallahi a perdata inchallah gorko kullo o neldi kam réseau ji e kere ɗi ha heewi mi haalde pula ko ɗum kullo o jaleɗe mbaɗi mi timmi ma isi pula ɗon min mbali yewtide ko kaɗo abdoullahi abou samba hande ko ñamgoɗe ma joɓatmama e golle ɗimata jammoje kala ko jiiɗa ɗiɗi heddi wadde